julen enelaɗomn muhaad slh ly wli wasal llahu abr juulen e nelaɗo ñande wo kono juulen e nela sa sallam surtout e nde ñalande ɗo woni ñande juma e jemma juma koye ñalande juma allah subahana u taala tagi baba men adam alayhi salatu wassalam nden ñalande ɗon ɓe natna aljanna ko nden ñalande ɗon ɓe yaltina ko nden ñalade ɗon allah subhana u taala ƴettitiɓe ƴettiti roe maɓɓe ñande jango kadi o aduna ɗo sino lannude ko en nete jugement dernier ma qiyamu saaa no lannude koye juuma woni fin du monde subhana allah e ndeer juuma kadi no woodi leere ndanndu aa sa turike sa du'ike tun allahu subahana u taala ja ay allah subahanau taala yiltata on doit on o jaabinayyi doa e leere e ndeer juma e honnente e nden ñalande on kara ma koo e maaki ko ɗuuɗi ɗuuru ɓe noon inni ko ñannde juuma si on tigi juuli alan sara hakkunde alan sara e geeƴe awa juule nge nelaat sala sallam allah taguɗo tagi e fumo fof juulay nela sa sallam malaikaɓe ɓen kadi juulay nela sa sallam allah yamire en si tawi koye juulɓe ɗen gonɗini e makko juule nge nela sa sallam allahuma salli wa sallim a nabina mouhammad inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nnabi ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما